bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko dilli foof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolletaki asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Jibi hajjini kam pour jibi tampini kam min mi ɗanta ko jam amu jibi so ñami ɗo ha watti tuuti hattam sodde lacciri no sutto wallahi mi yata hami nammodira ɓoygol tan jibi waɗa lampe tay robinet gonɗo duuso robinet dariɗo jibi ñifata ɗum saso jibi ñifata ɗum nen yuppatan jibi karali jibi noon cikkata ko moteur fewna e tundu noone effet karali kam mino makko min denni suudu ɓirani ko karo ille radiateur ani kam tan a hulan gasi hadde kam hurru har makko no haɗa rawallade jippade ma ɗum tahi noon jinmi mballa ko mi yiiɗo suudu kam min e jibi min ceerte ala arga ceerno moodi jibi ko fawrende Allah fawi en a faami jambo Allah no jagumi Allah min mbiɗani kulol ɓolol gonduna a suusa e jibi tan rani jibi noon so Allah jaɓi jungo mum mematama so hariyo so ñam fo kala ko waɗa ɗo mematama heddi noon dawa walaw yiɗi ko ɗanaki ɗum kam mbiɗa d'accord par ce que ka liggotoɗo mi ɗanaki kono ma ɗano e fa aɗa kay ma ɗano accu hunde jibi ala ano emin ñande garmi ɗo de kalandaka mbimami amadou mbo haalata welani rendude suudu man seeɗo ɗo hande somin lelim ha jamma jibi laawimi holon fernat so ɗum mbiɗani ɗo mon kulol gonɗuɗa Allah bonima hulude yeeso min kam accu hunde suudu tan jini jibi fiyatama mematama mbiɗan ɗomo yiɗi ñamde noon ko fokkale kono haɓetaki hunde reedu harata jibi harata joni noon mami lijji ɗum anani eyyi joni jinmi kalennayi to dawdo jam haɗa ɗum hedduma arande gaye makko ɗin mbiɗa ko mbinomo ko waɗa 2 millions 600 mbino donc 2 millions 500 o joni so fawi hen sappo jago kalis o arannayi makko nani Amadou Ba kadi mi wawa yeey ɗum nayɗide jaman ɗum yo arannayi makko nayi makko kay mayri ñamde rakka gotel jupannan suran ɗum ɗon gotel jupannan mi nayi si joni noon ɗum mo dawa eyyi joni ñawde jawde par ce que wona ɗum tan nayi ma wawi sarade nder ka hande jibi noon ɗum ta haal noon tan wiye ko barño ko sofile soɓe barño eyyi wallahi ceerno mon hulliren o kala suusare ɗum wawi tan no naffe noon tawal muɗo dasde wallahi nden jibi goɗɗum ma noon daña bone ay ceerno mon o hulliren jibi noon karode min ndenni suuɗu huur har makko kayne haɗa tiggo muynude an ka mawnan ko an nannimi ɗo mi salinoma ni kono mbiɗa fi komi an ɓattuma kono Amadou na waɗa décoré Binta mi haalni woni kecce makko ɗe pila melca makko wanni yarumi o min mi ala hen sabu min mi wawa wonde to ƴiƴe mom ala heccengi ko sikiram wonno hanki ko miñam o winon miñam yo yah wona miñam goto yahande min e huule jaata min jalta gallo
ɗum cuhle toxel oto wawno yaade ko hese bangi goɗɗo sababude may fittanuma yidde may hossindemo tawi kam arde waɗo galle Amadou nak ko wiyata fawi dow horam ko mi wawa ɗum wonade de Rogi ɗum wonma ɓawlude nde yeeso ma gila hanke an sa famani logel hon pamowo Rogi ñande fof ko an wajatono kam sa yi gonmi e dewgalam ha hande ko an sa yi kolimami gaddumami andude ko somi addima ma waw waddude e logel jinmi ko muñano muñirmi ni ko wi ko kam wawa wonde sabu neɗɗo kala ɗo gonɗa jiijam ma wona toon hoore ma wona toon kono taade ko noon o wi noon mami yewtidama kono an kam jinmi ko goppa fof ɓuuɓa bitto komi jahowo mi wawa ɗo wonde to ƴiƴamam wonani min mi wona ɗon est ce que neɗɗo wawi wonde to banduma na goppa kam e galle he mbaɗa yeewe an kay ɗum mata watta ɗum andane aɗa andi min komi mawnurugi kono mbiɗani jinmi ko joɗɗa paamamo fammo no pamin momini bitta Amadou famotako Amadou famotako min dal sa jaɓi jinmi ko dokka kam ko mbimami ko Assalamu alaikum. aleykum salam Madam.